tan ha coynimi yeeso to debbo jooɗo ene ara ene fayi amen debbo ene ɓorni comci joɗɗi ha wona seeɗe an gadi kembiɗon mbeɗe daramo donkumi majje Allah e mo yodde koni ko o debbo yooɗi koni ko o debbo yooɗi mi meeɗa yiide jonnam mbaɗam ni e adunam debbo o ne yooɗi ne weli darde no feewi min kay mi yino rewɓe Bagdad kono hono ɗam ɗo jonnam mi meeɗa yiide e adunam koni ko o debbo yooɗi koni ko o debbo yooɗi la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde e kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalawma hande a wari a darima a liɓaka. assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama beltanama mbiya mbar jaam Allah wone moon ha joni ko sehel moon guiɗo moon jawande moon YOUZARSIF mo gowɗon heɗade mo gowɗon nande ari kadi weltinde pittade no wono wadde kala saaha bande men en gari jokiranden histoire moon histoire men daarol men o puɗɗiniɗen ñandene woni daarol almudo joom jimɗi Belngol bande men ñandene Sara yehino ha nasariyanko e koɗo mum jooɗima ene ñaama to ɓe ñamata ɗo kanko nasariyanko o daari koɗomo o tawi koɗomo o ñamirta ko jungo nano ɗum hayimo no feewi o jiiɓi hen no feewi o yiɗi andude holko saabi koɗomo o ene ñamira jungo nano bande men kanko nasariyanko o yiɗi namdade koɗomo o holko saabi ene ñamira jungo nano Sara arino ha ɗon daari o wi lamɗo so hokkinomo jamma goɗɗo wuuri o waro jokiran ɗum daarol ngol bande men lamɗo yiɗi andude holko saabi oɗo gorko ene ñamira jungo nano lamɗo ummi wi Sara mo hokkimo guura jamma goɗɗo ha jokirnamin daarol ngol bande men ñandene ko ɗon kannoɗen waɗenno alay saago yimɓe jokirana bandiraɓe kono noon ko adi keɗen jokira mbaɗe like e vidéo mbaɗeno goɗon waɗi ni so tawi tan daari ɗi ene beeli on mbaɗe like e vidéo dokke kam pouce bleu kadi kala mom mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno daari keddiɗi ɓuuri welde ɓuuri hawnade ɓuuri wadde fayida kadi kala mom mo waɗano abonné yo waɗa abonné kadi mbason jejjide huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification bel kala épisode jaltuɗo mbawon tinto ɗum so ɗum ɓenni kadi woto jejjire wadde partager vidéo pour yimɓe heew mbawa ɗum naftorade joni bande men keɗɗen Sara nde jokiran en daarol ngol nde yano ha jammo ari Sara e lamɗo leliyima Binta kadi lelima to wono lelade nde yano ha wendogo Binta ari findini Sara o wi Sara mo wonam so tawi a ɗanayi ar jokiran min daarol almudo joom jimɗi Belngol min ganda holto ngol fayi e nder bande men Sara ummima kanko lamɗo kadi o ummorima Sara huccire lamɗo namdima ɗum taw jokira lamɗo wi aha kay yo jokkid bande men Sara fuɗɗima Sara wi e nder hen kanko nasariyanko nde yi koɗomo o ene ñamira jungo nano ɗum hayimo no feewi o mettini hen no feewi o wi alay saago noon o namɗo koɗomo o holko saabi ene ñamira jungo nano nde yeehi ha wi hamo namɗo koɗomo o holko saabi ene ñamira jungo nano tan wi ala somi namdimomo ɗo henne mi haɗanmo ñamde mi fadata tan o haljir so pari mi namdomo e nder bande men kanko nasariyanko o duusi koɗomo o hankadin haɓe ñaama ɓe ñaami ha ɓe kaljiri e nder hen bindaneɓe ngari ndendini box uji gonɗi ɗon ɗi noyi ɗumen gaddi kosam joƴƴini ɗon bande men binneɓe gaddi kosam joƴƴini ɗon kanko nasariyanko o ƴetti ɗum o siwani koɗomo ho kas o hokki ɗum nde hokki koɗomo ho kas kadi koɗomo ho kadi jaggiri jungo nano ɗum kadi ɓeydi hawdemo e nder bande men koɗomo o yari ganda hoorema kosam ɗam nde yari ha haljiri joƴƴini kas o nde o joƴƴini kas o kanko nasariyanko o huccitemo o wimo sehelam ma jafoɗade e namdal mo jogormi namdadema ngal mi anda so tawi ene wela kono noon mi ñaguimama haalanam holko waɗi a hutora e jungo ma ñamo ngo nde ñamanno ɗen nde ko jungo nano ñamirɗa joni ko ciwamami oɗo kas kosam ko jungo nano kadi jaggirɗa kadi ko ɗum jarirɗa mi ñaguimama haalanam holko waɗi a hutora e jungo ma ñamo ngo walla ka gañiɗo e jungo ma ñamo he holko waɗi a hutora e jungo ma ñamugo ko jungo nano tan kutoriɗa bande men nde nasariyanko namdi ɗum koɗomumo tan ganda hoorema koɗomo o foofi fofango mongo nde o foofi fofango mongo
o yaltini jungo mo ngo wonno koye less wutte mo he gilo ari o yaltinani jungo ko cuunoɗo ɗum e less wutte mo he nde o yaltini jungo ngo tan ganda hoorema nasariyanko naji banda men kanko nasariyanko o wi nde gorko o yaltini jungo ngo tan najmi nde tawno jungo ngo ala sammere nde ko taƴi sammere jungo nde ko taƴi ala e jungo he nde jiimi ɗum de kulmi najmi banda men kanko nasariyanko o wi sagar gorko yaltini jungo mum jungo ngo ala sammere jungo nde ko taƴi kanko nde o yi ɗum nde o huli o naji e nderen banda men kanko nasariyanko o wi nde jiimi jungo ngo ala sammere namdi momi mbimomi sehelam an go jungo ko ni wayi i holko wadma ni kam holko taƴi jungo ma ngo tan ganda hoore ma nde nasariyanko namdimo nde kanko sagaro gorko o yuppi gondi o wone woyde ndeysan banda men nde nasariyanko namdi sagaro gorko holko taƴi jungo mum ngo sagaro gorko o yuppi gondi wone woyde ndeysan o woyi ha juuri o momti gondi ɗi ndeysan nde o momti gondi ɗi o fuɗɗi jabare nasariyanko o wi ɗum heɗo mi haalanma holko taƴi jungam ngo e nderen banda men kanko sagar gorko o huccire nasariyanko o wi ɗum min mbiremi ko aliou jeyami ko nokku nde wiye bagdad mi jeeyaha ɗo hene e misra jeyami koto wiite bagdad min babam ko galo no feewi babam ne heftina ne teddina e bagdad nde jaami noon ha mawnumi on saha mo jarannomi ɓe kalantami tan ko haala misra ɓe kalantami tan ko haala Égypte ɓe mbirami Égypte ene hawni ene waɗi gueɗe kawniɗe ene waɗi gueɗe joɗɗe baɗɗe fayida hankedini ko ɗum tan ɓe kalantami min noon jimmi hankedini yaade mi hompiroyo koɓe kalata e misra ko holɗum mbimi alay sago mi yaha misra mi daroya koɓe mbiyata nen toon ene hawni ko beele mi yiya ɗum en gadini kalde kalami babam e mbimi ɗum mbeɗa yiiɗi yaade toon babam jaɓata babam wiyata tan komi yahani e nderen banda men nde yeehi ha duuɓi pawi hen babam rutte jomum ndeysan nde babam rutte jomum don mi jawdi mo jogino ndi fof amo jogino jawdi ha heewi kayri fof don mindi mbimi hankadini ɓaade babam ruttimi jomum mbiɗa yinno yaade misra joni kay no jimmi yarude fof ko noon jarami ala fof kaɗowomi hangadini mi felliri yaade misra ƴewmi ɗon gueloɗi carjumi hen marchandise uji ha heewi e marchandise uji mo jogimi ɗi e on saaha kadi ƴewmi ɗon yimɓam woɓɓe beele gara dusami min jaada ɓen mbaɗɗimi gueloɗi mabɓe min mi waɗɗima gueloɓa gueloɗi keddiɗi mi chargi ɗumen marchandise uji ha heewi mbimi somi yeehi misra mi yeeya oɗon marchandise toon e nder hen noon min mbaɗɗima gueloɗe amen min jeehi min jaɓani misra min jeehi hankadini min ɓooye lawol he seeɗa kono noon Allah waɗi min jetti misra nde min jetti misra noon e tawno hay goto mi anda ɗon luumi ɗon magasin mbanmi hen bagage mo gaddunomi o woni marchandise mo gaddunomi o mbammi ɗum hen luumi ɗon kadi cuuɗi ɗiɗi goɗɗi mbimi hen suudu ko min jeeyi suudu heddindu ko yimɓe mo gaddumɓe gonata e suudu he hangadini min jippima oɗon nokku min dangi marchandise uji e magasin he nan mi suudam to lelimi toon mbeɗa fofto mbimi yimɓe mo gardumi yoɓe jaa ɓe ƴewuya ko yimɓe ñaami ɓe gadda dokkumi ɓe kalis mbimi yoɓe jaa ɓe naate wuuro he ɓe coodiya komin ñaami ɓe gadda hangadini komi ɗon e suudu he mbeɗa fofto yimɓe mo nelnomi jaa ƴewuya komin ñaami ɓe nde ɓoyno ɓe garti ɓe ɓattini ñamde on saaha min ñaami nde min ñaami hamin kaljiri on saaha noon min pofti ɗon ha ɓooyi gummimi ɗon jirlimi e misra he hangadini mbeɗa daruya nokkuji gonɗe e misra ɗi beele mi yiya ko nanannomi ko nanannomi mbeɗa haalne guilmi soare misra ko beele mi yiya ɗum on saaha hangadini jaami jirlimi e misra he jiimi toon nokkuji joɗɗi no feewi jiimi toon gueɗe kawniɗe misra ene fewna ha yooɗi ene waɗi gueɗe kawniɗe mo meeɗa yiide hangadini gommi toon jirlimi toon ha juuri gartumi paarumi tomin jippi ga min gonɗon kadi hamin kirti on saaha min leeli nde wenno nelmi e yimɓam he
ɗiɗo yo janjirlo e wuuro he mbiye won marchandise keso garɗo gummiɗo Bagdad ko addete ɗo jeere he ma jomum addu joni marchandise o kal jiɗɗo sodde hen yo are jeere he so ñawli nde ɓen jeehi jirli ha garti on saaha noon min ƴette marchandise he hankadini min naare Misra min payi jeere nde min jeehi hamin jetti jeere nde yimɓe ngari hankadini kurli min ɗon gone darde komin jeeyata ko hewɓe mabɓe jii hen ko jiiɗi kono noon koɓe joɓata ko ala fayida ko conmi ɗum ko ɓuri koɓe joɓata ko kala mabɓe jiɗɗo hen sodde yoɓata kam ko connomi ɗum ko walla ko ɓuri ɗum yoɓatami tan ko ɓuri ɗum jasde ko ɓuri ɗum famɗude a yeeyoɓe ɗon ɓe kañumen kadi ngari pour somare ɓeyde e marchandise uji mumen mbatta yeyde ɗum ɓenne kadi ko joɓatami ko ala fayida ko connomi marchandise o ko jaasi ɗum tan ɓe joɓatami ɗum saabi min nanodirani min pamodirani mettinmi hen noon ɗum muusimi mbi min oɗo marchandise mo gaddumi no wayi wadde fayida ni onon ko ɗum ɗo woni ko joɓaton kam e gedi noon mi mettini mi haaɓi mbimi hankadi yoɓe jaa mi yeeyataɓe e nder hen noon nde mbimi noon de kamɓe yeeyoɓe wonɓe ɗon ɓe ɓe mbi kam sehelam ɗo ene ko Misra ɗo wona Bagdad ɗiɗo marchandise uji ko jeeyatan ɗum Bagdad ko e ko ɗi jeeyete ɗo ko jiida joni noon sa heeɗima min mbajoma mbaɗa ɗum beele mbasa perdude e nder bande men kamɓe yeeyoɓe ɓe kuccire sagar gorko o woni Aliou ɓe mbi ɗum oɗo marchandise no wayni sa wi aɗa yeeyiramo tan en gros no wonirni tan ha heewa ka perdowo oɗo alay saago jeeyira ɗum gotel gotel jeeyira ɗum détail pour jeeya ɗum détail noon ko yeeyoɓe wonɓe oɗo nokkuɓe ko ɓen dokkata marchandise o peccaɓe mon foof jogo hen hunde yeeyanma so mon foof yeeyanima hen kal altini e kal alhamis gara kestoɗa haalisma ko noon tan mbatta gaccoɗa hen hunde kamɓene kadi ɓe gacco hen hunde ɗum tan wawi walludemo ɗo kono noon ni no mbiruɗa aɗa yeeyre ni sa yeeyrini hen marchandise ma o a dañata ɗo hen haydara e nder bande men kanko Aliou o wi nde ɓe mbi kam noon nde wiya waddene ko noon fof mi wadde hankadini jaadumi mabɓe magasinam to min dutti magasin to on saaha noon chargumi gueloɗi ha keewi gaddumi ɗumen ga henne ɓe kollimi ɗon yimɓeɓe kooli on saaha noon peccumiɓe marchandise o min kaldi min nanodiri ɓe mbi ɗum watta caɗele kamɓe maɓe jeeyi kal altini e kal alhamis mi ara mi kesto haalisam kono noon lewru adoron ndu mi arta saabu ene wawi lewru adoron ndu taw ɓe jeeyani haydara wadden noon lewru adoron ndu mi arta hankadi min nandiri e ɗum ɗon lewru adoron ndu mi arta kestade kalis so ndu lewru ɓenni noon hankadini kal altini e kal alhamis mi arat e nder hen hankadini nde dokkumi marchandise o ha kaljinmi on saaha duttimi to jippimi to jippimi to hankadini hakkillam ne yeeri mbimi joni noon kam mbeɗa wawi hankadini yirlade e Misra mi daara nokkuji momi darano ɗi hankadini banda men alhaali o yaari noon saha foof mi yahat mi yirlo e Misra mi daara nokkuji mo jimmi darde ɗi kal altine e kal alhamis mi yaha mi yetto yeeyoɓe mi kesto kalisam kono noon hay ko wona altine e alhamis mbeɗa yaha kadi mbeɗa yiyaɓe pour tan yewtude mabɓe pour tan anditirde mabɓe hankadini min goni sehilaɓe ɓe korsini kam minnen mi horsiniɓe saha fof mbeɗa yaha toon mbeɗa yiyaɓe altine noon e alhamis ko nde tan kestoromi haalisam waɗi ñalawma goto noon mbeɗa jooɗi ɗon e birig goto e yeeyoɓe on joom birigi wiyete ko Abdoul hankadini on ɓuurmi woowde kamɓe kala saha fof on mi arat ɗon mi yewtude mum waɗi ñalawma goto mbeɗa jooɗi ɗon to jooɗimi ɗon hankadini mbeɗa yewtude Abdoul tan ha coynimi yeeso to debbo jooɗo ene ara ene fayi amen debbo ene ɓorni comci joɗɗi ha wona seeɗe nde coynimomi de hankadini mbattumi mo hakkille debbo ko seeɗa jiira yeeso mo he kono noon sa yi ɗum tan a andat oɗo kam ko joɗɗo nde tawno kanko o waɗi ko ibadu o waɗi seeɗa jiira yeeso mo he kono noon oɗon seeɗa tan gasat andindema wonde oɗo ko debbo joɗɗo kadi debbo goɗɗo nen caggal mo heɓe jaata onde kadi ko joɗɗo no feewi on noon ɓorni ko comci bindan hankadini nde jimiɓe nde mbimi wadde oɗo kam debbo dewɗe mo o wawa tan wonde ko bindan mo hankadini ɓe ngari ɓe payi amen ɓe naate birig Abdoul he min nde ɓe jetti nde gonmi tan koye darde debbo ko seeɗa jiyami yeeso mo he kono noon mi ronki jaggude hooram mbeɗa heeɓi ɗon tan mbeɗa daramo e nderen banda men kanko debbo nde o naate birig he
o salmini min wona yewrude Abdoul a heɗin hamon yewrude Abdoul ha ɓooyi o wi Abdoul min de hande garnomi ƴewde ɗo henne ko ceeno taw dow o fewnira ko kalis leso fewnira ko kanŋe ko ɗum tan cohlumi ceeno taw dow o fewnira ko kalis leso fewnira ko kanŋe so tawi aɗa jogii ɗum ko ɗum tan cohlumi balla kam jeeya kam ɗum e nder nde o wi noon de kanko Abdoul o yaltini ɗon ceenuji ha keewi o hokki debbo wona e darde debbo daari hen ha yi hen ceen goto joɗɗo on dow fewnira ko kalis leso fewnira ko kanŋe kadi kanko ɓuri keddiɗi ɗi fof yodde debbo wi ko oɗo ceen jinmi no foti o jarata nde debbo namdi no foti jarata kanko Abdoul o wi oɗo ceen o jarata ko 11 menkelde kanŋe nde wi jarata ko 11 menkelde kanŋe debbo wi 11 menkelde kanŋe watta caɗele kono noon ɗo kam mi addorani menkelde kanŋe ɗe joni noon mi nawat ceeno ha janggo mi addanma menkelde ma kanŋe nder mbaɗa men nde debbo wi noon de tan ganduɗa hoorema Abdoul wi debbo tedduɗo mbeɗa yinnode hokkudema ceeno nowa ha janggo nelda ha menkelde kanŋe ɗe kono noon ceeno mi jeeya ɗum ko oɗo gorko joɗiɗa hen no jeeyi wawa hokkudema ɗum nde tawno hande on poɗɗo limande oɗo kalis mum nder mbaɗa men nde Abdoul wi noon de tan debbo wi ijam Abdoul an no gonɗa ka anda kam walla holɗum an no foti laaɓi garmi ɗo henne ƴettumi ko cohlumi ko nawmi ha weeti neldumami kalis ma walla menkelle ma kanŋe no foti laaɓi an coonme ma te yeeyoɓe ɗo ɓe fof aɗa andi min ko ɗo tan kewmi sodde mi ara hande mi wima mbeɗa naw oɗo ceen so weeti mi nelduma menkelle kanŋe ma mbiya kam ala wonde a jiya a wawa ganduɗa hoorema hokkudemi ɗum ha janggo e nder mbanne men nde debbo wi noon de Abdoul wi debbo tedduɗo wona wonde mbeɗa añi hokkudema mi añani hokkudema kono mbimami ni tan mi jiya oɗo joni kon poɗɗo limande ɗum hande kalis mum so tawi mi ñamlima tan mbeɗa wawi hebde hen caɗele e nder mbanne men nde Abdoul wi noon de tan debbo laawi o mettini o haaɗi tan o weddi ɗon ceeno o wi nda mayde ceen ma yo bone rew ane ceen ma ane yeeyoɓe heddiɓe fof yo bone rewon onon fof kon gorum hay goto on guittanani gueɗal min wona hande gandutirɗen wona hande garmi ɗo henne mbeɗa soorema kono noon mbiɗa ka hokkata kam mi nawa ɗum ha janggo mi nelduma kalis ma wadde noon mayde ceen ma bande men kanko debbo o weddi ceeno tan o yalti ganduɗa hoorema bérigo bande men ko Aliou haalnanno nasariyanko Daarol ngol o wi e nder hen nde debbo yalti nde tawno min mi wattino hakkille debbo hay ɓerdam nde ni mbeɗa wawi wiide o foolino ɗum an gadine nde o yalti nde ko adi komi woɗɗo noddidimo mbimi debbo tedduɗo mi ñaguimama argayi e nder nde noddinimomi de kanko o dari o wi somi arti de kam ko sababude ma koto wona sababude Abdoul nde wi noon de tan ganduɗa hoorema o arti o naate birigue he nde o naate birigue he de mbimi Abdoul mbiɗa no foti jeeyata ceeno Abdoul wi jeeyam ɗum ko 11 menkelde kanŋe te mi ustata hen haydara nde Abdoul wi noon de min ɓayde handuma yeydemo ko min jeeyi ɗum joni ko ni mbatten hokkumo ceeno o nawa ɗum e marchandise uji goɗɗi keddittondi mo jeeymi ɗi so tawi a yeeyi guitta hen 11 menkelde kanŋe ɗe e nder mbaɗa men nde Aliou wi noon de kanko Abdoul o yaltini ceeno o hokki debbo Aliou huccire debbo wi debbo joni jaggu ceeno nawa ɗum ha janggo nelda kam menkelde kanŋe ɗe walla ñalawma goɗɗo nde mbawɗa artude ga fof gaddana kam menkelde kanŋe ɗe so ɗum ala ni so tawi jiɗɗa kadi komi hokkuma kadi mbeɗa wawi hokkudema nawa ceeno haydara ala hen bande men nde Aliou wi noon de tan debbo welti uy ana moƴƴe kam koy a anda kam mi andama ñamlira kam ni henne ceen ma mbiya kam yomi yah ha janggo mi addanma walla ñalawma goɗɗo mo mbawmi addude fof mi adda walla so ɗum ala dokka kam ala woto hokkam yeeyam ɗum tan janggo mami addana menkelle ma kanŋe kono noon ko adi ko mbeɗa yaha noon mbiyami ko yo Allah waɗe ma barke o waɗe jawdi ma he barke kadi o junna balɗe ma ha yimɓe fof jangto moƴƴere ma e yeeso ma bande men kanko debbo o duwonima hankadine Aliou nde o duwoni Aliou nde to wi hamo yaha ɗo Aliou wimo debbo tedduɗo mi weltima e ko duwoniɗa kam ko kono noon wonko jinnomi seeɗe mbaɗana kam
bel mi ɓeydo weltare sababuni weltare mo dokkumami de banda men Aliou wi ko debbo duunimo ko o weltima hen kono noon wonko yinno debbo waɗanamo seeɗa o ɓeydo weltade nde wi noon de debbo wimo holko cohluɗa waɗanma o wi jinnomi tan ko yitta ibadu ma o bel mi wawa dardema no jimmi darirdema ni nde tawno ɗo henne ko seeɗa jiyami e yesso ma he joni noon jinnon ko guittana kam ibadu ma o bel mi darma no jimmi darirdema ni nderen banda men kanko Aliou o wi nde mbimomi noon de tan ganduɗa hoorema o itti ibado o ittiri ibado seese o itti ibado ha laaɓi darmomi tawmi no cikkirnomi hamo yoɗiri ni fo o ɓuuri ɗon no cikkirnomi ko ni jonnanmo foti fadde o ɓuuri ɗon yodde koni ko o debbo yooɗi ne jimomi nde donkumi majje hamo yooɗi jonnanmomi meeɗa yiide ko joom guite ɓutte daneje hineɗe townde debbo o ne yooɗi ne weeli darde no feewi min kay mi yino rewɓe Bagdad kono hono ɗam ɗo jonnam mi meeɗa yiide e adunam koni ko o debbo yooɗi koni ko o debbo yooɗi hangadini kemmi ɗon tan mbeɗa daramo donkumi majje Allah e moko yodde banda men kanko Aliou o wi hankadini o heeɓi ɗon o ronki majje sababude jonnam oɗo debbo hamon ɗon tan daara debbo banda men ko Sara haalnano binde daarongol lamɗo ne heeɗi o wi binde hankadi ne weeti ko ɗo tan kaaɗami kono noon so lamɗo wawino hokkudemi jamma goɗɗo mi wuuri mami ara mi jokkira noon daarongol gandon holtongol fayi banda men ni no jiɗirɗon daarongol jokkitire ni ko noonne kadi lamɗo yiɗi daarongol jokkitire o ummi o wi Sara mi hokkima guura jamma goɗɗo ha jokkirnamin daarongol banda men Sara hokkama jamma goɗɗo yo wuur enenne kadi ko ɗo katen ha saaha goɗo yimɓe gari yimɓe jokkirande bandiraɓe kono noon so tawi oɗon belte Daarol he mbaɗe like vidéo mbaɗe like vidéo dokke kam pouce bleu so tawi tan oɗon belte Daarol he kadi kala mom mo waɗano abonné yo waɗa abonné nde tawno ko heddi ko ɓuuri welde ko heddi ko ɓuuri wadde fayida wadde noon mbaɗe abonné sono mbaɗano abonné mbason yejjidde huɓɓude hulde wonde ɗon nde woni cloche de notification beele kala épisode jaltuɗo mbawon tinde ɗum so ɗum ɓenni kadi won jejjire wadde partage vidéo pour yimɓe hewɓe mbawa ɗum naftorade joni noon bande men ko ɗo katten ha saaha goɗo yimɓe gari yimɓe jokkirande bandiraɓe on mbiyama to gonɗon eno gonirɗon yo moƴƴere Allah wone mon la tabba jere tekere ɓe nder nde rondaki gacce ñiiri belde kakol sukaɓe ne gadda so kaɓata tubakoɓe mbi la vie est un combat jusqu'à la mort aduna ko sippiro ha mayde mamma en liɓaka bamma en liɓaka ñalowma hande a wari a darima a liɓaka